On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. Assalamu aleykum. Eɗen pammina ɗo seeɗa. Goonga ni ɗum ɗo koko njanngunoɗen. Kono ko geɗel fof ngel ngannduɗaa ene waɗi égal ngonɗen e addude ɗo. Taw huunde nde ene haalde e façon ŋaaji ɗiɗi, kono taw jogii ko maanaa gooto. Like, example, they don't have any children. They don't have any children. Ɓe ngalaa sukaaɓe. Aɗa waawi wiide, "They haven't got any children." They haven't got any children. Ɓe ngalaa sukaaɓe. Fof ko firo wooto. Walla, "It's a nice house, but it doesn't have any garden." Ko ɗum galle jooɗɗo, kono o alaa jardin. Sa welaama, tuggu tan, "It doesn't have any garden." Ko ɗoon changeata. Ɗoon, sa welaama, aɗa waawi wiide, "It hasn't got any garden." O alaa jardin. Does Fatima have a car? Mbele Fadima ene jogii oto? Walla mbiya, "Has Fatima got a car?" Mbele Fatima ene jogii oto? Fof ko gootum. What do you have in your bag? What do you have in your bag? Holko njogiɗaa e nder saak ma he? Walla mbiya, "What have you got in your bag?" Holko njogiɗaa e nder saak ma he? What have you got in your bag? On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Woto njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗaa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.